الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك نصره وفتحه وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك، ونعوذ بك من الشر ما أعاذك منه عبدك نبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، وبالإسلام قاعدين، وبالإسلام راقدين. اللهم لا تدم فينا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En yetti Allahu subhanahu wa taala on newnanɗo en fottugol ɗo wondude e cellal e gomɗinal e hettaare. Ɗen toro mo subhanahu wa taala yo duuminan en ɗi nemaji makko ɗo. Ɗen toro mo yo wawno en yettugol mo, jarna mo batte ɗi nemaji. Ɗen toro mo subhanahu wa taala yo Allah dandu en gollitirgol ɗi nemaji ɗo e hunde tawa en hino lorra en, e hunde tawa en nde o yiɗa o yarlaka. Ɗen toro Allahu subhanahu wa taala kala tawɓe hino nawmi, julɓe e heferaɓe, yo Allah ndikkinɓe. Julɓe ɓen, yo Allah tabaraka o montiran ɓe bakkatu, o yafano ɓe, o ɓantira ɓe darajaji ka aljanna. Yo Allah waɗan ɓe hara ko waaju. En toro Allahu subhanahu wa taala yo taw heferaɓe ɓen fof kadi yo Allah fewnu ɓe, inchallah. Kala siɗɗo men jogiiɗo annde e ɓitteende e sonja e suno ka ɓeynguure, ka jawle, ka dewle, ka wonunde, en toro Allah so yo Allah ittan ɓe ɓitteende nden, yo Allah ittan ɓe sonja on, yo Allah ittan ɓe suno nden, yo Allah wownu ɓe muññagol ko jarribi ɓe ɗon, yo taw ko jarribori ɓe ko fii yo yaafano ɓe bakkatuji maɓɓe ɗin, o ɓantana ɓe darajaji maɓɓe ɗin. En toro subhanahu wa taala mawɓe men wuuru ɓen, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Enen kay yo junnu balɗe men ɗen. Yo okkoren ko dagi ko eɗen wallitora mawɓe men. Yo okkoren jikkuji moƴƴi ko eɗen wondora mawɓe men. Ɗen toro subhanahu wa taala yo junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo okku en barkeji maɓɓe e du'aji maɓɓe. Fay e men ɓe fof, ɗen toro Allah so yo Allah fewnu ɓe, yo Allah barke maɓɓe. Tawɓe hino fewɓe, yo Allah tabintin ɓe. Tawɓe hino aaliɓe, yo Allah arti ɓe ka laawol. Yo Allah waɗu ɓe ardotoɓe fewɓe. Yo Allah okku en nafaji maɓɓe. En toro subhanahu wa taala yo okkoren ko dagi ko e ne'iren ɓe. Yo okkoren jikkuji moƴƴi e waajuji moƴƴi ko eɗen ne'ira fay men ɓen. En tori subhanahu wa taala kamɓe kay yo junnu ngurdam maɓɓe ɗam. Yo Allah okku ɓe du'aji men e barkeji men. En toro subhanahu wa taala yo taw ko hande men on ɓurno moƴƴude e ɗi hanki men on. Yo Allah tawara ko janngo men on ɓurata moƴƴude e ɗi hande men on. Ɗen toro mo yo junnu ngurdam men ɗam, yo moƴƴin battane men ɗen. En toro subhanahu wa taala kala tawɗo no jogii nawnuɗo, ma kanko himo nawnu, yo Allah ndikkin mo. Yo Allah ar ko yo ɓoora mo bakkatuji. Yo Allah wownu ɓe muññagol ɓen nawnuɓe ɗon. Kamɓe kadi si kamɓe nawni, yo Allah wownu ɓe muññagol, yo Allah ndikkin ɓe. Inchallah, yo jontu ɓe cellal ngal. Kala tawɓe nanga hewre tooña, en tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah liibin ɓe, ɓe arta ɓe wonta ɓe nguureji maɓɓe ɗin. Inchallah, haray hannde ko yowondiri ka me'en. Mi nani ɗo vidéo ji, ma, na vidéo ji, astafirullah, audio ji. Haray wondema woɓɓe goo no toon jeeyaaɓe Fuuta. Eɓe wowola haala Fuuta. Kamɓe ɓe wii mawɓe maɓɓe no maccinɗinano. Haray mi, inchallah, musidɓe tedduɓe, kala ko mi wolta ɗo, haray mi tippay e l'Islamu. Mi tippay e Amérique ɗo. History Amérique o ɓe ko ɗum woni. Mi tippa kadi e événement ji fewndi ɗo. Kala ko mi wolta, mi adda kadi daliluji no nanaɗo jogi gerduno so fani situation ji. Haray ɗum ɗo ko tippude audio no sakite ɗo, wondema woɓɓe wonɓe Fuuta. Ɓe inni kamɓe mawɓe maɓɓe no maccinɗinanoɓe joni ta haqqeji maɓɓe e gongaji maɓɓe. Hi? Kamɓe noon joni, hara e nandi fulɓe ɓen no toñiɗo ɓe, no ɓe jaggu. Ɓay kamɓe waɗi hoore maɓɓe na fulɓe. Fii kala ko pulal ɓe woni wolde. Andi enen musidal ngal wonde enen ngi guri ɓalewi hiɗe yurmi. Hiɓe wolde pulal ha gayna, kono ɓe inna kamɓe na e fulɓe. E nder vidéo on, e nder on audio ɗon ko mi nani, ɓe inna wo kamɓe ko ɓe jalunkeɓe, ko yettoje kaarijum e kaarijum ɓe jogii. Hara inchallah ko ɗum yewtere anden fof ko ɗum ɗon, ko ɗon tippata, inchallah. Mi jaɓano min gaynitade hettade fof. Mi heɗintinama nokkeli goo, mi nani no woole, kono plus souvent, kala anduɗo aduna fewndi ɗon e politique, toujours si piiji no fewndi, e fewndo laamu ndun daranka, na ila hande, ila Fir'auna, ila ha fewndo ɓawo ɗo non, ila fewndo colonisation, ila fewndo ɗi administration ji feƴƴuɗi. Si politique no fewndi, si élection ji no fewndi, ma piiji no fewndi, lamɓe no maapi, ɓe ɗaɓɓa e kala ko ɓe gera. Si lamɓe maapike ka jullere maɓɓe, hay ndi leydi ka wonnen ɗo, ɓe ɗaɓɓay ko ɓe provoca, ko yimɓe ɓen hilno. Joni on audio ɗon, min mi faala enen, awa enen wiyaɓe koye fulɓen, i? Ɓay min ko mi faamuno kala wonɗo Fuuta ko Fuuta o jeeya, min ko ɗum mi andi. Ha kam wonɗo. No e Amérique ɗo, min lan konti e hoore an ko mi Américain jo, en tant que citoyen jo ɗo min. Ɓiɓɓe amen kay min ko ɓe Américain ɓe. Actually, wano Amérique ɗo, ko moƴƴiri. Ɗa wawi wonde ɗi fof, ɗa wawi wonde African American, Chinese American, Fulani American ka. Maninko, Susu American ka. Ndaare ɗo kamɓe ƴoyre maɓɓe nden. Kono enen si tawi goɗɗo jibinte e leydi, o njanɗa ɗo ngo mawno ɗo, goɗɗo enen ha ɗo ngo jeeya, ɗum ko layfi yagal. Ma ɗum kanko tigi jibinaɗo ɗo, njanɗi ɗon o, o inana ɗo ngo jeeya. Ma o inna ɓen ɗon kamɓe na ɓe siɓɓe makko. Kanko e ɓen ɗon na ɓe siɓɓe. Ɗum ko faljere njande nde tawata guri ɓalewe ngin rondi ɗum. Tentini hella toon ɗi peeji. Si tawi ko no woniri. Kono ko mi yettojo mon taw go'o go'o. Audio yo vérifié moƴƴa. Ko homɓe wowli mo. Yo ande kadi ko honto ɓe tippi. Ɗum ɗo mairie no waɗde kadi. Ɓe nganndi en nanno fii Mande Njalo. Kono plus souvent ko si politique no, ko si tawi hunde no fewndi ka leyɗele. So wattani la wona lamɓe, a woli a, añ, honno, oñiɓe fof. Ko si ɓe maapi ka politique, ɓe inna rebelle naatiri ɗa, ɓe inna rebelle ari. Ma ɓe inna ko étranger, ɓe woni bonde leydi. Sa ɓe maapi o, si ɓe ronki wadde golleji maɓɓe ɗin, ɓe ɗaɓɓana yimɓe ko ɓe hinno, ɗum no wawi wonde, no gasa. Ma o, ɓe yeena to woɓɓe goo, ɓe ala hakkil, ɓe ala faamu, ɓen jaɓa ɗum ɗon, hay si kamɓe ɓe lorotake. Wano min ɗo ni, lamɓe ɓe leydi ndin, ɓe yeenanmi ɗo. Mi hendo geɓal ngal. Mi memmina probléme mo anndanɗa ma, no gasa min hawrata ya, par ce que laamu ngun no anndi mi, ɓe waltoto lan. Kono siɓɓe an heddinoɓe ɓen, ma wendiɓe an, mi hara ɗum no nambaran hewteɓe. Ɗum kay no woodi. No gasa hara ko yoɓa e mbuuɗi ni. No gasa hara ɓe yoɓa ka mbuuɗi, hara ko anguila hakkil tun ko woɓɓe rondi. Ɗiɗo fof no wawi wonde. No gasa ko laamu ngun woni e wadde. Ɓay ko laamu bandi. Min nganndi, ɓe nganndi aduna o. No gasa ko yoɓaaɓe. No gasa ko anguila hakkille maɓɓe ɓe rondi. Ɗiɗo fof no wawi wonde. Ala kulli haal, ɗiɗo fof e yewta e mo ɓe façon. Hande o média fewndi ɗo, ɓe nganndi yimɓe, gooto wooɗay ɗo huunde, haala kam manipulé. Yo Allah tawra ko ɗum. Hara na no woniri. Yo taw hara ko haala kam. Ɓe nganndi min hay wonde ko FaceTime, Facebook ɗo. Woɓɓe goo ndaarooɓe lan ɗo, account ji maɓɓe ni hakkinama. Ɗe balɗe feƴƴi ɗo, woɓɓe goo ndaarooɓe lan, account ji maɓɓe ni hakkinama. Am waɗama hack. Kono na surprise, enen tentini, enen nganndi ɗum. So tawi jeyɗo Amazon o, Obama en fof, account ji maɓɓe waɗama hacking, ɗum na enen ronkete fimum. Na enen koye miskino ɗo ko tawata jeeya. Ɗum technologie on ɓay tun hannde nunɗal ala e piiji ɗi fof, ta ngalɗine. Ko ɗum waɗi min si mi hollama ɗo goɗɗo no wari hoore, mi hoolata ko taw ha henanammi. Na fi ko photo ko wallata e ma vidéo, min mi hoolata ko ɗum. Kono lan andi piiji ɓuuri rewi e hooram, piiji ɓuuri e woɓɓe goo, o tawata na no woniri. E piiji ɓuuri on tigi janngi e mum. Miɗo manti 2004, 2004. 2004 de mi tañini, inchallah. Tawi o computer ari, kono lollaali moƴƴa ɗi ordinateur ji. Miɗo maniti e cours mo mi janano ko université, ko computer ethics ɓeyninomo. Jikkuji moƴƴi ka nder computer, par ce que on andi kala domaine mo jogiɗa, si a nunɗali a lorray, si ko a docteur jo, si a nunɗali a lorray nawol ɓe bus. Si tawi kadi ko a on no computer technicien, ma ingénieur, ma kala ko wonɗa. Si a nunɗaali ɗon kadi a lorray. Si ko accountant jo, sa nunɗaali a lorray. Ko ɗum waɗi ko be hara e mari ethics. Ana ɓe inna bioethics, computer ethics, hara ko jikkuji ɗin. Hi? Ko ɗum goɗɗo goo wi'i, jooma ganndal kono wi'i, wo pecce tati lorri aduna o. Pecce tati. Feccere politicien no lorray. O hokka yimɓe nge nambara. Hara o anndaa hono sakkitoroyta. Feccere, goɗɗo ara ko docteur, ara ko feccere o janngi. On o waɗa e fureeji buy. Ma karam ko jara, o gokkuɗa ko feccere o anndi. On o majjina yimɓe buy. Jooni non on audio ɗon, yo vérifier est-ce que ko non woniri. Ko go'o. Wiide ɓen wonɓe on audio non, so tawi ko non woni. So ɓe yiɗaama, yo ɓe lande ko honɗum waɗi. So tawi duuɓi 100, duuɓi 50, kamɓe ko fewndo ɓe wultuɗo, yo ɓe lande ko honɗum waɗi. Yo ete haa annde ko yoɓaaɓe mbuuɗi, ka kamɓe tun. Ka kono non, ɗum ɗo enen ko enen mi conseillata ɗum ɗo taw. Parce que o tuma kay ɓe addanno e mande njalo. Kono sowno o sowno ɗi piiji aray. Haray yo jama on faamu, wonana ɓe holka haal ɗo. Kala jibinaaɗo Konakiri, ko ɗon o jeyaa. Yo kontu hoore makko ɗum. Wonɓe ɗon ɓe yiɗi añi, kala jibinaaɗo Fuuta ko Fuuta jeyaa. Wonɓe ɗon ɓe yiɗi añi, kanko tigi kadi yo ƴoƴu, o ina ko ɗon o jeyaa. Yo jama on faamu ɗum. Kala jibinaaɗo Sénégal, yo ini ko Sénégal jeyaa. Hay si ko honɗum de, hay si ɓe inninaa ɗum, yo ini ko ɗon o jeyaa. Si wonɓe ɗon mo ka innina o jeyaa, ɓe ɗayti. En faamay ɗi piiji. Jooni non, ala kulli haali, min ko mi faalaa en waaja ɗo. Goo goo yo vérifier. Ɗin mun no, si ko non woniri, yo ɓe yewtide. Annde ko ɗum tammun ɗum, ndaare no ɗum ittiri, no waawa iwde. Parce que ɗum ɗon, mi addana exemple ɗo. Amérique ɗo, ɓe ngari ko wiyetee Black Lives Matter, ko ko fewndi ɗo. Ɗo. Na hannde ɗum fuɗɗano, meeɗanoma essayeede. Hari meeɗino waɗde, kono marsal no woodi ko wonde haa si ngol laawol ɗo marsi. No woodi wonnooɓe e puusude, woɓɓe ara ko wallooɓe. On yi'ay manifestation no waɗa ɗo, o Black Lives Matter ɗo. Hara ko manifestation o, ɓaleɓɓe no manifestaade fii yo ɓe hettu hoore maɓɓe. Hara woɓɓe goo toon portooɓe, bonɓe goo no suuɗitii, no maski, no hay so ko ɓaleɓɓe yaa ɓe bonna, ɓe siifa piiji ɗin. Ɓe no ndaari ko ɓaleɓɓe woni waɗde. Jaa ko portooɓe añɓe goo ko ɓe woni waɗde ɗum. Ko ɗum si manifestation no waɗde, woɓɓe ara infiltra, ɓurta bonude. Fii yo yimɓe ɓe a bonu. Ko ɗum waɗi haray neɗɗo, kala neɗɗo a calculay. Jooni non, o Black Lives Matter ko fuɗɗinoo, miɗo anti karamokoojo portoojo nantuɗo innde Amérique ɗo, wallitiiɗo yimɓe. Portoojo, o inno onon ɓaleɓɓe wattani ila dey, ɗum ɗo miɗo hulata tedditiroy en. Kono on tuma ɓaleɓɓe mi faamano, minen fof mi faamano, ma karamokooɓe ɓaleɓɓe mi faamano. O inni wo ko huli, kanko noon fof no anndi ko julɗo haqqan, mo supporti julɓe, mo supporti ɓaleɓɓe. Ko huli ko wata ɓay ko portooɓe ɓuri ɗuuɗde, wata ɓay ɗon ittore mone, ɓe una ɓaleɓɓe haa kadi ɓe ittore ɓaawo ɓe luubooɓe. O inni ɓe watta yila. O inni o sikka fewndo on tuma ɗum o good idea. Ko goonga makko ɗo on tuma hari na good idea. So on wattani yila o lanɗo laamiɗo o, ko mone goo goo ko o ɓaleejo laamino kon. Ko mone piiji ɓuy ɓaleejo no wonno oɗo ko ɗum o laamori ittore mone. So a ndaari administration makko ko rawna sukunduɓe tu won ton. Hay ɓawlo sukundu alaa. O lanɗo kay laamiɗo, woɓɓe inni wo, politique, ɓe inni wo. O ko ittore mone o laamori, parce que ɓaleejo on hari jalayno mo. O ɓaleejo laamino ɗo. Donc haray piiji kono woodi, hay so tawi huunde no moƴƴi, watta yila ko on no puusirta nde. Go'o, ɗiɗi, hara ko huunde moƴƴe. Ɗiɗi, an kadi, wano ɓe jeyaaɓe Fuuta, ko ɗum wona wole ɗon. Yo ɓe heɓu hakkil. Kala tawɗo no jeyaa Fuuta, ka ma ta jaɓu gere memmine ton. Ballon nde si a kamma tu wona joué de. Ko saati ko nde markaɗa. An a markata. Ko saati ko nde encaissuɗa bi na ya markoy. Ta mo jaɓa gere memmino ka nder ɓeynguure makko. Si o mari paykoy to wasane doy, payko sularo, yo ɓe diyo ɓura ɓe sonka, ɓe piira nder ton. Parce que ɓe piira e nder ɗon tun, no wawi moodi e ɓeyngu si piiri, haray police heɓi no ukkitora. ACS heɓi no ukkitora. Social worker heɓi no ukkitora. Lawyer heɓi no ukkitora. Psychologist, fop. Haray hande kadi ndu suuɗo nde ala privé. Haray ndu suuɗo hande kadi, fof paniki, fof ukkito ndaara ko woni toon. Ko ɗum waɗi min ko min no jeyaaɓe Fuuta ɓe kadi, fewndo ɗo, haray wattani ila hara gere memminaaki toon. Kono waɗde si lan adda exemple, mi adda exemple ji ɗiɗi si mi yaaka Nelaaɗo sa sallam, mi adda ɗum taariha Nelaaɗo on, siira on. Ɓay na nden ɗo fuɗɗo. Kono mahen Amérique ɗo. Amérique ɗo ɗen anndi Abraham Lincoln, lanɗo nantuɗo en no respectaɗo e ndi leydi ɗo. Ɗen anndi Amérique ɗo ɓe gerino haa ɓe hetti hoore maɓɓe e juuɗe England, Britain, England, ɓay ɓe hetti hoore maɓɓe. Kamɓe non ga ɓe yeddotiri hakkunde North e South, fii o macca nga ko. Ɓe ka North ga ɓe inni liibinen ɓaleɓe, ɓe to inni o wayi. No gasa ɓe ka nof ga, woɓɓe maɓɓe ko anni e moƴƴo jogii liibina ɓaleɓe. Woɓɓe maɓɓe kadi, ko ɓayno jogii usine ji, si ɓaleɓe liibi ara e golla ga. Ɗiɗo fof no toon, kono enen concerne en. Ɓe ga ini liibinen. Saw toon ini men sali. Min liibinta, ko watta e waɗa. Ko noof on, link on, tawi link on ga on, ko ɓe ɓurno jogaade doole. Jogii pouvoir, eɗi fop. Ɓe gerdi e saw toon. Ɓe ga inni ɓe, "Hey, ko an link on, haɗi ma hen mulen ɓe." Ɓaleɓe liiba, hetten hoore men. Haɗi ma hen, link on ini oye. Mi wakkilaka e yaw nanngondiren e maɓɓe guerre. So yehi en nanngondiri e maɓɓe fewndo ɗo, hiɗen hetti indépendant neɓare. Angleterre ara yiltito, colonise an, inna en wata laamade e hoore men. Angleterre ara hettira ka, France ara hettira nokkel goo. Inna en wata laamade hoore men. Ta en jaɓu pirde, acciden ɓe ɗon jooni taw. Haa ɓuroyani. Ndaare hakkille. An kam wonde ko no Leroy Seyni tawa so nanngondiri ɗon, fitna on ɗuuɗa e fanka. Haray miɗo faala jama men o musidal ngal, yo heɓu ki hakkille ɗo. Ɓe jannga, ko ɗum janngante history, ko fii ya waaji to. Yo jama on faamu ɗo. Jamais, never, ever, ta en jaɓu guerre waɗa toon, enen e ɓe wonduɓe toon ɓe. Si ɓe inni kamɓe na toon ɓe jeeya, ɓe jofi ɗi, ɓe ɗayti, enen wi en ko toon ɓe jeeya. Ka lasili noon, mo bee ka jibinaa ɗon ko jeeya. Min haaju an alaa yettooje ɗen. Ka lasili, ɓaawo ɗo déjà anndi enen Africain ɓe ne falja moƴƴa. Kala wolɗo e haala ma an koye ka, koye ma o jeeya. Ɓaawo ɗo, ko haala kam maccinɗinta goɗɗo. Kono enen ɗo hannde a yehi, yetteteeɗo, Pereira, so o woli pulal inne na o pullo, o yayni ko pullo. Ko ɗum moƴƴan ma, ko ɗum moƴƴani. Kono inne non, Pereira ɗum na pullo non, non ko pullo. Jaɓen ɗum. Si goɗɗo wowli haala ka, ndaare portoɓe ɓen ɗo. Sa wowli haala kan on jeydi. Ko ɗum ɓe woni e maccinɗinde ɓaawo ɗo. A yi'ay seede mum, a yi'ay chrétien jo no maccinɗina chrétien jo. Arabujo no maccinɗina arabujo. Ko haala kan waɗayno. Haa ɗum, si tawi an on tigi on lurri haala kan tun, ɓe ne, oɗo na men leñol gootol. Si on nandi haala kan, haray ko on siɓɓe. Hay si o yano rawni pen, o yano ɓawli pen, jooni ko wiyeten ɗo kala jibinaaɗo Fuuta, ko Fuuta o jeeya. Hay so irino taw enen konten ko ɗum o jeeya. Ɓen ɗon non kadi wonɓe e gertaɗe, ɓe ɗayna e hoore maɓɓe. Tentini, ɗum ko tampingol hoore mum non. Ko yo Allah taw, hara ko faljere ɓe woni e waɗde. Inchallah, lan toro joom hakkille ɗen kamen toon. Yo ɓe waɗa investigation, ɓe yewda e maɓɓe to haa ɓe suppriman no. Naa ɓe fof, ko seeɗaɓe, no gasa ɓen ko yeenaɓe. Yo ɓe eta wondaɓe duuɓi duuɓi. Yo ɓe eta hara gere min minaaki toon. Hara haɓa, lan adda e noon jooni dayɗe aji. Mi tori karama koɓe to wallujo ɓen toon. E politicien ɓe yahu ɓe régula on situation, hara ɓe jaɓa ɗum memmino ɗum laamuji ɗin ko ɗum welta ɗum. Laamuji ɗi feewa ɗin ko welta ɗum kañum, koye population mum ukkodiri ɓe waɗa ɓe laamora. Andi to ndaare angil kala laamu ngu feewa. Koye population ukkodiri, kamɓe hara ɓe ɓi ko ɓe laamodira, no ɓe laamora. Ɓe nganndi hay ɗo. Sa élection fewndi o, on nana ɓeɗo no wadde ɗum ɗo, ɓeɗo no wadde ɗum ɗo, ɓeɗo no bondiri ɗum ɗo, hay ɗo, ka leyɗele Occident. Kono kamɓe ɓe joƴi, kamɓe piirata. Ko haalaji tan ɓe watta. Jooni noon enen kadi wattanila. Jooni noon ko woni waɗi sila wolde ɗum ɗo, mi wowɗo waajaade. Adda aaje Qur'aana e hadiisi. Ko woni waɗi haa si mi wowlo ɗum ɗo? Ko tippude e bindi, ko Nelaaɗo sallam. Ne, so ndaari mawdu ko maɓɓe, Nelaaɗo sallam no joginoo politique, no ɓe labinira diina kan. Adda exemple, so en ndaari ka history Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kamɓe ñande goo, kono ɓe wanno, ɓe accuno Éthiopien ɓen, pay ko Éthiopien koy, yo koy aru koy fija ka juulirde. Fewndo juulugol julde jama, pay koy no ara no fijude ka tande juulirde ɗon, no juulede. Oɗo ko hadis sellude, kam woni mo yeytaade. Hi? Ko yumma Aisha filli hadis o. Tun, Nelaaɗo sallam, woɓɓe goo inni, Nelaaɗo haɗi haɗa ɓe fayɓe fijugol ɗo. Laare dey, ko fayɓe Éthiopien ɓe kadi, sukaaɓe Éthiopien ɓe, ɓaleeɓe. Naa ɓiɓɓe sahaba ɓe sakkona. Hi? Naa ɓiɓɓe Nelaaɗo sakkona. Enen hannde si payɓe ko yehi fijo ka juulde, ko potte ɗo, ime ɗo, gorgara. Enen ko Sonko e piiro. Ni ɓe sahaba ɓe ni, "Ah, Nelaaɗo, ko ɗum ɗo woniri?" Nelaaɗo, laare ko Nelaaɗo maaki. Nelaaɗo maaki, ko li ta'lama yahudu anna fi dinina fushatan. Inni ursiltu bi hanifiyatin samhatin. Nelaaɗo inni ko mi faala yo alyahuda ɓe nganndu ka diina men, hentaare no toon, yaajeende no toon. Ko fiyo nun, ko l'islam on e alyahuda ɓe wonnade compétition. Ɓe nganndi Madina alyahuda ɓe toon no, ɓe jogii diina ɓe kam. Ɓe nganndi ɓe to elti ɓe accitino diinaji mum, accitino o diina rewgol sanamu. Ɓe naati ka l'islam, ɓuri e naafiqin ka l'islam. Yero ɓe naata ɓe no ko alyahudiya kam. Jooni noon alyahuda ɓen No ayni tun julɓe ka julɓe heɓata ella. Parce que kon jiri wonde compétition. Nela inni, ko ɓe faala, yo Yahudi ɓen anndu no ka diina men yaajeende. Yo ɓe anndu kadi Nelaaɗo ko nelira ko neweende. Ko diina feew ka e neweende. Kon waɗ ɗum ɗo, yo ɓeya fiju ka yaasi ka juulete ɗon. Nelaaɗo fanka. Ɗum ɗen anndi ko heewa waɗde. Haa sabaɓe ɓen ɓay ɓe ŋalɗi ka lasli, ɗum ɗin piiji heewaano waɗde. Hi, ko Nelaaɗo fanki ɗum. Inni yeeti kadi sabaɓe ɓen inni, ɓe yeeti umma sa, ɓe inni, he, accen enen kadi hettiɓe ngannda ka diina men, neweende ton ɓuttu ton goɗɗo piiji ko a ndaaray ko aroyta ko. Jooni noon wona enen ka men ton. Si woni ɗe ngerde e wowlooɓe haala ko kan, tawi koye ngerde ɓe wolten haala ko kan, haray no ɓolɗi watane ila. Mi gaynal taw, mi adda exemple ji buy. Kono awa ɗo holli wonde fay men ɓe si ɓe ari fiji ko ka juulirde, ma ka tande juulirde, adda ɗen hakkille. Ma pay koye no fijde ka suudu, ka woɓɓe ala o soñja, watta yila. Nde ɓe fiji ɗon, yiwɗaɓe ɗon ɓuri moƴƴi no ɓe fiji tan ugo. Ɓe yaha ɓe fima ton haa ko e dorogo. Nde ɓe fiji ka damal juulde, ɓe joui ɗon basket. No gasa ɓe fusa ampoule ji goo, ɓuri moƴƴude. Nde ɓe yaha ɓe joui no ugo, ɓe fima ton haa ko, ɓe ñaama dorogo. Haray mi falte karama ko ɓen, e imamu ɓen, wonde ɓe watta yila ɗi piji. Accu ɓen tigi fiji takka ma ɗum har ɗani ko ɓe jokki bete. Edi so ɓe weddoyke. To a annda ko mo wallitotoɓe, no gasa ko ɓe waɗɓe hoore mum gorji gen. Gorko ti debbo ti. No gasa ko fimoɓe haa ko. No gasa ko ton ɓe yiyata yeeyoɓe dorogu. Enen janngen ɗum ɗo enen kadi. Ɗum ɗo ko hadis selɗo ken, mo tawata Albani no sellini mo, ko yumma e safilli mo. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi kadi, Nela sa sallam warano naafigiɓe wonnoɓe mo e aybinde ɓe. Aha, enen woɓɓe no jeeya e men, no gasa ɗen ɓuri ɓe ɗuɗde. Ɓe memmi nde o fitna ɗo. Ko ɗum watta o miijo memmingo gere. Si gere memminama no gasa e gañata. Kono ndaaren, imminen, yeenen ko yenenten ko, jeejen ko jeejeten ko, haa ɗum ɗo feƴƴawa. Heɓen hakkille. Na kadi leñol fof, leñol fof wata wadde hunde, ɗum tamo jaɓu ɗum. Tamo tooña leñol fof, ko yogaaɓe ɓen, ko annde ko homɓe woni ɓen ɓe yewtude. Ɓen ɗon kadi, ɓe anndine kadi, no gasa fewn ɗo, ara laamu ngu no tambitiɓe, kono laamu Afrique, ɗum daraaki, e nder minti no sansa. Ko ɗum watta si o wari no ɗuuɗi. Par ce que leñol islamique, ma groupe islamique, bewa, wara heddiɓe. Ko ɗum ñande ɓen no perdi laamu ngu, ɓe eggay sarde. Kaka men tujiyata, goɗɗo e laamu duuɓi, hara si o maayi ɓiɓɓe makko susta wonde ɗo. Subhanallah, ndaari lay fiyagal. Afrique, tentini hela ton, goɗɗo o laamoto. Si o maayi, ɓeyngu makko wonta ɗon, nene makko wonta ɗon, ɓiɓɓe makko wonta ɗon. Par ce que hara o waɗi boyre jaala ko wona. Groupe makko wonta ɗon. Andi ɗum ko angila hakkille non. So tawi no modi ka laamiɗa, sa iwi ka laamu ko a joɗɗon no sa fowtoɗa. Kono ko ɓe dogu ɓe yalta leydi ndi. Hara ɓen kay ɓe andi de. So tawi ko laamu ɓe hoɗori, laamu sanse, no gasa janngo janngo, hara ko enen ɓe woroɓe ka hal ɗo laami, on tuma e kono ɓe gerata. Awa. Yo ɓe andine ɗin piiji, yo ɓe andine kadi nafata ɓe fus. Laamu ko haaji mum jokki. Yo ɓe andine kamɓe ɗon so ɓe hisi, wooday ɗi mo maɓɓe hisata. Yo ɓe andine si gere waɗi, wooday wonkiiji yanɗi. Imma wonkiiji maɓɓe goɗɗi ɗin, ma wonkiiji siɓɓe maɓɓe. Yo ɓe yeete ɗi ɗo kadi. Yo ɓe tindinen ɗo. Joni lan adde exemple ɗin mon, naafiki ɓe, Nela sallam warano ɓe. Naafikijo, ɗen andi Allah windi ka Qur'ana, Suratul Munafiqin. Ngo suratul Al-Munafiquna, Suratul Munafiqina. Ngo suratul ɗon. Ɗen andi horaji naafiki on, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. O wino, "Yaquluna la in raja'na ila al-Madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azall." Si en ruttike Madina, ɓurɓe teddude ɓe, jeeyaɓe ɗon ɓen, citoyen ɓen, yalna étranger ɓen. Par ce que Nelaɗo en ko Makka ɓe wi, ɓe yehi Madina ko ɓe étranger. Ɓe to kamɓe ko citoyen. Andi on ɗon o moni noon ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul. O moni, o woni wo sen hooti tun hande. Ha hoɓɓe ɓen anday. Ɗon andi enen Conakry, gere wawi tun ɓe na. Faljere ko waɗa en e ɓaawo ɗo, gere wawi tun fulɓe fof mo pawle mum no yaha Fuuta. A sikka ɓe jeeya a Conakry. Ɗum ko faljere non. Sosojo so jibinama Fuuta ko ton o jeeya. Maninka so jibinama Fuuta ko ton o jeeya. Fulɓe jibina e Fuuta, jeeɓe keeɓe Conakry ɗum ko ɗon ɓe jeeya. En jaɓay ɗum. To en accu o pagaye naata ka leyɗele men. Tawi ɗum ko ɗaynugol hoore mum ɗum. Si on tigi dogi Conakry, ɓe jokkitamo Fuuta, toon ɓe waroyamo. Ɗum yo faamu ɗum. Ko o jeeya ɗon, ko ɗon o jeeya. Ko o jibina ɗon, ko o mari keeji ɗon, ko ɗon o jeeya. Jaɓɓen ɗum, suttini ɗum jama o. Ndaare ndi leydi ɗo. Goɗɗo jibinte nokkel ka, goɗɗo jibinte ndi leydi ɗo, o laamoyo région ngo. Par ce que fof o gootum. Kono enen noon a jibinte ɗon hara jeeyaka ɗon. So ɓe inni an na ɗon jeeya, yimɓe ɗon jeeyaɗa. Enen kadi jibinaaɓe hakkunde men ɓen, awa so tawi ɗen serti yettooje, ko julɓe ɗimmo e men, ko haala men ɓen kam woni wolde awa. Ko gooto, wano min ɗo ni, min nana haalaaji goo. Si mi fotti e ɓen ɗon, min mi konta ko ɗon mi jeeya. Min ko ɗon mi kontata hoore am. Min kana kala mo continue wola pullo, min ko pullo. So yaltini hoore makko ɗon, o yaltini, o gerde mum ton. Ala min ko ɗon mi andi. Donc, ɗo, hoorejo naafiqi o inni, "Ah, si min hooti, si en hooti, ha, la yukhrijanna al-azzu minha al-azallu." Ɓurɓe teddude ɓen, yaltinay ɓurɓe jaasude ɓen. Ɓe nganndi soto ko ni, "Ya ahla Yasriba." Ko onon yo yimɓe Yasriba. Nganndi Madina ko non wiyete arano. Ko article honɗum, ethnocentrisme. O initiri, par ce que ko Yasriba, tawi Zamzam woni Madina. Donc, na hannde ngo fuɗɗi. Donc, on tuma ɓe nganndi ko Allah wi kon, sakkitode ajen ko Allah wodani teddungal, e gomɗin ɓen, kono naafiqi ɓe ngannda ko nan woni important. Important on. Ɓay o welino, Seydina Umar inni Seydina Umar inni nelaɗo. Acci mi tetta hoore o naafiqijo ɗo. Accu mi taƴa nde. Par ce que o wowlu nelaɗo, nenani sahaba ɓe nani. Seydina Umar inni, "Accu mi tetta hoore nden." Kono ndaare ɗo faamu nelaɗo, nelaɗo makki, "Da'ahu, accit mo. La yatahaddasu nnasu anna Muhammadan yaqtulu ashaba." Wowlatake, mi accata wowle ka yaasi ɗo. Muhammad no warda e sahaba e makko ɓen. Par ce que si nelaɗo warno on ɗon, ɓeyna wari julɗo. Al yawda ɓen inni iye. Muhammad e sahaba e makko acca Allah. O criminel jone. Musrikina ɓen inni iye. Hay sahaba e makko ɓe o juulata ɓen. O acca Allah, o criminel jo. Di ina diina kam boni. Enen kay noon jooni si gere nanngama kam hoɗɗen ɗon. En piiri ala ko wowloɓe haala men kam. Mi sikkaara e faamu waɗi ɗo. Mi sikkaara ƴoore waɗi ɗo. Ettoɗen négocier, jeejen no jeejirte noon. Jaɓen hara en haɓi daande e ɓen ɗon. Si ari noon ɓe jaɓaali, anndinan ɓe ɗe laamu no sansa si ko laamu ɓe hoolori. Kono ettoɗen kadi hara ɗen anndi ko homɓe woni waɗde. Yo hena en kadi hara ɓe wolde. Ɗo, nokku goo, e fillaye goo ɓe inni, riwaya goo, ɓay tun ɗum woniri ni, Seydina Umar inni waray mo. Nela inni tawde mo woni e yeddotirgo, sahabaɓe goo inni waray mo. Tawi way wasi wona e ɗuma. Way wasi waɗa yeddotiral jooni. Famille on yeddotiral, julɓe no yeddotirde. A anndi jooni naafiqi ɓe woniri ɗa, sahabaɓe goo woniri ɗa, ɓe yeddotirde. Kono nela o waɗi, nela inni yo inno ɓe fokkitama he ko. Tawi ko voyage woni mahi. Mo be kipi piyo mum fiyo ɓe yejjiti ɗum ɗo, ɓe yejjiti ɗum ɗo. Ndaare ɗo, ndaare ɗo politique nela sa sallam. Ndaare. Donc hara enen kadi mi faala yo en watta yila janngen ɗi piiji. Piiji goo no woodi woɓɓe goo so ɓe ɗaɓɓitima ɗa ɓe régulde, ɗa ɓe piide. Kono sa piiɓe ɗa anndi nden ñande probléme waɗay. Wona pay ko no wawma hende ka yaasi ɗo. Ma goɗɗo o kono tawa sa memimo nden ñande ko probléme goo ɓe to fanka ɗon put. Par ce que sa piimo, hetti ɓe ngara ukkito ka nder ngurdam ma, ma ɓe jaɓa mo, ɓe ne'ira mo na faalaka, fanka ɗon muññoɗa. Julɗo en heɓay ɗi faamuji. En miijoyto ko aroyta. Nela sa sallam, hino sella eno ko ɓe wara mo. Ɓay ko naafiqiji o yenni ɓe. Kono ɓe ni o accen non. Wota inde l'islamu nden bonu. E wane enen ga kadi tigi wota en gerdu. Par ce que ono mari yimɓe. No woodi yimɓe makko mo ɓe faamata, ko on no warira. Hara woni kon naaguji hakkunde men, jooni acciten mo non. Ɓa Allah waɗi ɗen kanko woni bonɗo hakkunde men, accen non. Kono noon kadi enen non ettoɗen haa hannde ko woni bonɓe men. Eɓɓanen wattana yiilan e maɓɓe. Ɗum no jeeya mo. Inchallah, ɗum ɗo haray no ɗuuɗi. O ɗo tun, o qissa ɗo tun. Wallahi, jooma gannde ɓe no windi fii piyo ko ɗuuɗi. O qissa ɗo tun hollugol goɗɗo, leñol, yo heɓaake. Ko win kadi Abraham Lincoln, o jaɓaano yogol wara South. Par ce que so yano nangino South nden ñande, England arta en kadi ɓe colonise leydi ndin. O tawi o wakkilaaki ɗum. Kanko ne lanɗo on heɓi ko hakke ɗon ni acciten ɓe. Yo ɓe continue ɗon maccindingol ɓeya. Kono ɓale ɓe liiɓay. Hi? Ene kay no woodi piyoy goo. Ndaare maslaha njano on. Fiyata nambara waɗu. Hi? Ɗum ɗo ko ɗum Nelaaɗo sa sallam ɓe jooɗi, ɓe fanki. Ɓe inni acciten mo. Yo gere ko faala. Actually, Nelaaɗo moƴƴi e makko. Ɓe jonna mo place o ari. Ɓe nganndi hay ko o maayi. Ɓe yawno ɓe du'ani mo. Ɓe nganndi ɓe, o arno toli ɓe hay conci makko ɗin. On naafiqiijo. O arno e Nelaaɗo, hande ko o doloke ma ɗon faala. Nde wa naare ma ɗo. Nelaaɗo ƴetti jonni mo. Par ce que ko neɗɗo fitna. Ene kay piigo no woodi. Goɗɗo lanto mo harɗa anndi o mérita. Ƴetta jonna mo fii yo ɓuttu. Fii yo gere waɗo harɗa ndaarde fii ko aroyta. Ni? Ɗum ɗo, no woodi piiji buy ko wondiri ɗum ɗo, ko fii tun wota yimɓen, enen kadi ettoɗen ko satti satti o, hara en bonnaali innde men nden. Ko mi faandiri ɗo, na enen. Si goɗɗo ari bonnugol innde men nden, enen tawa jaɓu bonnande. So ari bonnangol en kamen, tawa en jaɓu o bonnana en kamen. Heɓen nden ƴoyre. Heɓen nden hakkille. Tawa en jaɓu ballon ne joué e kamɓen. Sina haray miɗo jiɓi ko honno dartorto ɗen. Haray ɗum ko faljere tiiɗunde njande. Inchallah, no woodi piiji buy ko waten ƴettude on ɗon, kono o ɗo en haatto ɗon. No jeeya kadi fedde ɓurnode lorrude fewndo sa Nelaaɗo sa sallam. Fedde nde kelɗaano. Ɓen ɗon kamɓe kadi ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe wiyeteɓe al khawarij. Ko hannde ko ɓe ɗo siya ɓe yalti sa. O groupe wiyeteɗo siya woɓɓe maɓɓe ko ɓe ɗo yalti. Ɓen ɗon kadi fewno, ko ila fewno Nelaaɗo ɓe fuɗɗi yaltude. Kono on tuma na siya ɓen ɗon na Ali jokkayno, ɗa andi hakkille jaɓata ɓe jokko Ali. Ɓe use ɗum tun as an excuse ɓay Nelaaɗo maayi. Kono naati ko fedde bonde no woodano. I? Ɗen andi ko ɓe wari Seydina Ousmane, on groupe ɗon. Memmini on fitna. Idde ɗon fitna o memmini haa ka Seydina Ali ari. Ɗen andi ko añinoɓe Seydina Ali. Jooni noon kadi, tammu, exemple tammu. Nelaaɗo sallam jaɓano wargol ɓen. I? O eti sa hay o ɓatti ɓe. O newani ɓe. Fiyata yimɓe dogu mo, kanko Nelaaɗo. Woto ɓe dogu diina kan. Ko on ɗum jooni adden qissa on kadi ngari, filtre. Ko kala ko mo wolɗo, inchallah, kala qissa mo wolɗo, ara yo jama yo vérifier. Ko on ɗo ko Bukhari, ka Imam Bukhari, himo waɗi dammugal spécial. Ka deftere makko sellunde. Mawdu, topic, title o. O inni on ɗum. O inni babu man taraka qital al khawariji litta'allufi wa alla yanfira annasu anhu. Dambugal, accugol warugol ɓe khawarij ɓe, ɓe fitnaɓe ɗo, ɓe yaltuɓe ka diina ɗo, hi, fi sabu newagol, e fi kadi ɗo yimɓe dogu diina kan. Ndaare ko no waɗi mawdu o, subhanallah. Ndaare faamu Imam Bukhari, o kan yewta e tarikha o. Hi, ɗum ila fewno Nela no wawno warno, warde ɓe. Kono ɓe calcule tawi fitna o, par ce que ara ɓen no mari toon siɓɓe, ma no mari toon weldiɓe ɓe annda, maale ay ɓe heɓi ko ndaara ni, yo, Muhammadu kan, kamɓe woni ndaarde, warindirde toon. Ɓen toon kañum ngannduɗaa ɓe ɗo ko naafiqiiɓe. Ma si julɓe ukkodiri, ɓe ara ɓe nannga julɓe. Ɗo e hadis, e ko filla Abi Sa'idin, o inni ñande goo, kamɓe e Nelaaɗo sa sallam, tawi Nelaaɗo no senndude piiji. No sennditande yimɓe piiji. O wiyeteeɗo Abdullah ibn Zil Khuwaisira, o ari. Nelaaɗo no sennditande yimɓe piiji heɓi ɗin. O wiyeteeɗo Abdullahi, hi, bun Zil Khuwaisira o ari. O inni ko e Nelaaɗo. O inni nunɗu. Annunɗa nunɗu. Ndaari no wonɗa senndirde. Subhanallah. Yo goɗɗo ara mo wahayu, mo Qur'ana cippoto e mum. Mi, mo Allah wi, "Wa ma yantiqu anil hawa." Mo Allah wi, "Innaka la ala khuluqin azim." Mo Allah manti ɗi fof. Hi? O ɗo o daro, o fewta, o inna nunɗu. Sahabaɓe Nelaaɗo fof no jooɗi. Esiraaɓe Nelaaɗo no jooɗi, yimɓe fof no jooɗi. Andi ko fitna njano men min ɗo. Wano enen ɗo hannde goɗɗo sa woni mawɗo musda, goɗɗo ari yennima ɗon, amma o ɗon heɓu hakkil. Sa woni karama ko joɗa jande, goɗɗo yennima ɗon heɓu hakkil. Baba ɓe ngurden, goɗɗo ari yennima ɗon heɓu hakkil. Ndaari ko ɗum o faanda, ɓay ka ma o tawma. Ndaari ko ɗum o programme o wari taw. Wata no nange mo ɗon, piye mo ɗon, wa joni ara mo somodi goɗɗum. Yo goɗɗo calcul. Piiji ɗin hakkille moƴƴa. Ɓay o woli ɗum, o inni, "I'dil ya Rasulallah, nunɗu." Nelaaɗo maaki, "Waylaka, bone wodanima. Wa man ya'dilu iza lam a'dil." Ko mo nunɗata si mi nunɗaali min? Hi? Ko mo nunɗata tan inɗa? Ka hoore leydi ɗo. Umar bun Khattab yini, "Tetten hoore makko nden." Ɗen anndi Umar no yaawi. Taƴen mo hoore nde. Ɗa anndi an kadi mawɗo gorowo goɗɗo ara yande, sukaaɓe koye mo, piyen mo. Inna, waɗe doy. Muññoɗen. Ma an baaba on, ma an karamokojo, ma an lanɗo on, heɓu hakkil. Kono he, hannde ɗen anndi laamuji ndun daranke ko fewndi. Ɗen anndi kadi moko ba e faama. Hara payko e quartier maɓɓe, wona ko fulawaji, paykum dépasse ɓe tun, ɓe adda béret rouge ko piya paykum, paykum jeeya on ka hoɗo maɓɓe. Subhanallah. Ɓe inna min a fontata ko la. En anndi ɗum nokkele goo, hara ko suka jeeyaɗo ko hoɗo o waɗa toon borreneri tun, ɓe immina gendarmerie ko ara piya o ni tun. Hara ko ɓe wawno muñal, ɓe wawno mo waajade. Subhanallah. Ɗum ko faljereji noon. Jooni noon on suka no mo mantoto ɗum. Ko ɗum waɗi mo be ka men ɗaɓɓay mo yeena, mo be ɗaɓɓay welda e gendarmerie, e béret rouge fii tun ko dartora. Ko enen waɗ ɗum, par ce que ko enen woɓɓe si waawi holla njaggo. Ko enen woni e uddito, jooni noon ɓen ɗo ɓe njuloray. Ɓen ɗo ɓe heɓude e hoore men. Par ce que ko enen woni waɗde. So tawno en noddindirantano gardi, ɓen njulortano en. Kono ko enen woni e ɓilindirde. Donc, Seydina Omar inni, "Accu mi tetta hoore nden." Mi Nelaaɗo inni, "Da'ahu, accitu mo. Fa inna lahu ashaban," o no mari wondiiɓe. Ndaare dey hakkille Nelaaɗo sa sallam. O no mari wondiiɓe. Na kanko tun. Ko ɗum ɗo yami, ɗo yayu paykum piyakum. Ma mawɗo piyama, ma goɗɗo piyama, watta yila. Si goɗɗo ari provoqué ma, no gasa on ɗo mo hebli gere. Si on piiri tun kanko o marsini, so on piimo. No gasa on annda mo jogi yaala jogaaki. Ɗum fof no annda. So on piiraali o perdi. Si on ari, mi ari lam faala en piiru. Awa quelqu'un piira ko min perdi. Si en piiri hay sa piira haray mi gañke. Par ce que an a wonano pere. Ko ɗum kay goɗɗo mo be won smart. Hin? Nelaaɗo maaki, "Fa inna lahu ashaban," ono mari sahaabaaɓe, "yahqiru ahadakum salatahu ma'a salatihi." Goɗɗo e mo yewtata julde makko nden e julde on tigi. Ɓe sahi ɓe no juula, ɓe juula, ɓe yankino, ɓe jebbino. Haa miijoɗa an na a julɗo, miijoɗa ko a naafiqiijo. "Wa siyamahu ma'a siyamihi." Sahi goɗɗo, sahi ɓen no hoori. A miijoto, e an a hoora. "Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramyat." Ɓe yaltira ka diina, wa sa fampike ndagawal, no ndagal ngal yaltirta. Ɓe na ɓe julɓe. Nelaaɗo ni kono accir ɓe. Miɗa anndi ɓe, aya ɓe no ara juulinkino ɗo, no hoorinkino ɓe hakkunde men ɗo. Si on yi'ii ɓe, on yawito diina mon on. Kono ɓe, ɓe jeya, ɓe yalta e diina kan haa fus. Donc, enen kadi, en anndaa no gasa ɓe naɓino espion ɓe. No gasa ɓe yeenino woɓɓe. No gasa ɓe waɗino piiji fof, heɓen hakkil. No gasa ɓen heblinoke. En anndaa. Waɗen doy. En anndi Mande Jalo ngarno, alhamdulillah, woɓɓe goo dari haa non wiide doy. Ma at least haa fanki. Donc, kono min, toujours mi tentina. Kala jibinaaɗo Fuuta, min haaju an alaa e yettooje. Haaju an alaa e ɗuma. Si ko julɗo wowli haala kam, min ko mi siɓɓe. Si min kawtiri lanni, min hay heferaaɓe on tigi woni, mi yettano mi wondira. Parce que ko ɗum tun nafata. Ɗum ɗon haray déjà kadi, mi faala heɓu hakkil tawi jaɓu politique, ethnocentrisme, égoïsme, ko fewndi e aduna ɗo. E malhonnête politicien ɓe dugulaaɓe, ko watta enen gottani yila. Heɓen hakkille ɗen. Nelaaɗo maaki, oɗo acci ɗum Umar. Ono mari woɓɓe goo mo jogi groupe ɓaawo makko. Et puis, na ɗum tun Nelaaɗo yeeti Seydina Umar, ayi ɓe, sahi ono juula, sahi ɓe, sahi o groupe ɓe no hoora. A sika ɓe moƴƴi dala. Ndaare ɗon Nelaaɗo ka janni Seydina Umar, hay ko watta ngila. Andi kadi na ya waɗan e ɗiɗi. Seydina Umar jooni en ndaarale ko moƴƴuɗo ni. Ko Nelaaɗo yeeti Seydina Umar fof. Donc, holliɗo kañ kadi. Oɗo, o yeni Nelaaɗo yeeso fof. Haa sahaabaaɓe inni yettoto Nelaaɗo, e inni accir mo. Nelaaɗo haala ɗo, Nelaaɗo kay jonni information o, ko ɓe no jogi groupe. Ɓayi le ɓayi Nelaaɗo maayi, Seydina Abubakar maayi, Seydina Umar maayi, ɓe profiti, ɓe ari, ɓe ari Seydina Usman. Ko yila on tuma gere o memini. Seydina Ali, ɓe ari, ɓe huɓɓi mo. Tawi neeɓi ko ɓe infiltri, honɗum sahaabaaɓe julɓe. Donc en kay wattana yila, en anndaa ko no fewndi. Goɗɗo wonta huɗɗorede kono a wona smart. Goo, vérifier en est-ce que ko non. Ɗiɗi si ko non ko hombo wowli. Na yo fof ronde ko wowlu ɓen yewdete. Négocier e maɓɓe yewde fof. Hara kay no wattani har werene. Et puis kadi holli ɗen jogii golleji buy ɗi duwaɗe waɗde. Ɗen duwa waɗde PR ji buy kadi. Et puis kadi wiɗen o technologie kadi no waawi wonde kadi, ko technologie woni e mabbinde piiji goo no waawi wonde, fof no waawi wonde. Donc, wano ɓee ɗo, Nelaaɗo sallam kamɓe, ɓe acci warugol hay gooto. Ɓe wara, na affaire kamɓe wara groupe. Fii on ɗum, fii yota problème goo memmino ñande goo. Nelaaɗo kadi jaɓaali wargol, wiiɗo koye maɓɓe jeya. Ɓay tun ɓee ɗo ko julɓe, ɓe arde juula hoora. Nelaaɗo nani ko bomɓe ɗin. Kono kay ma ari inni koye ma jeya. An kadi inni mo koye ma jeya. Hatta hay ɓurɗa sa hoolaaki mo. Hay so ari inni en fof ko gootum, en fof ko gootum. Nelaaɗo ɓee ɗo, ɓe arno ɓe ni ɓen fof koye julɓe, ɓe juuli ɓe woni Nelaaɗo wi ɗum caka ɗum kadi. No jeeya ko faameten ɗo, mo ari faaminaniima no moƴƴi ka kene, jaɓu mo himo moƴƴi ka kene, fanka ɗon. Wattana ila ko heddi ko. Lanni, hara ɗaɓɓitaali problème ji ko. Fii on ɗum, parce que an on ɗon, an si fulɓe ɗiɗo nanngodiri, wowlooɓe pulal ɗiɗo. Awa wiyen wowlooɓe pulal ɗiɗo si nanngodiri, ko wiyetee fulɓe piiri. Haa so tawi goɗɗo ko Chinese ijo. Ko wiyetee ko fulɓe ɗiɗo piiri, parce que ko haala wota woni e wolde. Ko enen inta ko pullo e Chinese nanngodiri. Enen ko enen Afrique rondi ɗum. Maala enen kadi wattana yila. Ko faljereeji molanaaɗi. Déjà, wallahi min mi ŋalɗa wonde enen ɓe ɓaleeɓe tentini yurɓe toon. Hay no Amérique ɗo. No ɓe nene fulɓe ne ɗuuɗi ɗo, mi tama hoore, mi tawa no yurmi, mi faale wullude, billahi. Pop, tawa ndi leydi no ɓuri million ji e quelque, enen en ɗuuɗi, na pagay noon. Mi nana ɓe en ɗuuɗi no quelque no yurmi. Kono kam mi nanta, yittelen kamen to, ɗum no kirɗanmi wurin. Alaa ko kirɗanmi si mi yii ɓaleejo no ɓe wayi hoore ɓaleejo. Ɗum no kirɗanmi. Parce que lan anndi ɓaleejo kay woyndiranno noon ɗa maccuɗo. Si ko arabujo foti no konti mo ko maccuɗo. Si ko Chinese jo konti mo ko maccuɗo. Na fere si ko portojo kam. Har ko ɗum woni e warinde nde, ko ɗum woni e lorinde nde. Jooni noon wowlooɓe haala oto, hoɗduɓe no ngootu. Leydi ndi alaa courant, ndi alaa ndiyam, ndi alaa sécurité. Ɓe no woodno ko hilno. Koye laamu hoy taafe hoy no woodno ko hilno. Ko ɗaɓɓitugol piyoy taafe hoy no, yimɓe ngara ɓe ƴoƴa. Leydi ndi alaa courant, alaa ndiyam, alaa laawi. Ɗum no woodno ko metta jama o. Har na kamɓe ɓe nanngodiri ɗum hakkunde maɓɓe. Yo yimɓe won smart. Yo ɓe hollu yimɓe ko woɓɓe goo woni somude ɗum ɗo. Yo ɓe eto ɓe woɗɗinti ɗum. Guerre on nafata jamais kan ta jaɓu ballon ne jouer a kamma. Donc, ɓe inni, jooma ganda ɓe inni o, si goɗɗo ari feeñini, hollima ko hunde wotere, jaɓu ko hunde wotere. Hatta wotana ila. Si ɗa mari feere hara on piirali, ta on piiru ko ɗum nafata. Ko satti ngaɗi wo, ta jaɓu. Hatta noon hebloɗa, ha yiɗo piiji, no jeeya mum kadi wurin, Ɓen araɓe wiiɓe koye Nelaaɗo ɓe jeyaa. Tawi ɓe feewa, Nelaaɗo jokkotono enɗan e maɓɓe. Haray dey, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jokkayno enɗan e maɓɓe. Ɓe nganndi heeferaaɓe Makka. Ɓen no añinoo Nelaaɗo, ɓe inni ko mbileejo, ɓe inni ko ɗum e ɗum. Kono hatta Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jokkayno enɗan e maɓɓe. Ni, e no woodi qissa goo, ɓe nganndi goɗɗo goo wi'eteeɗo Amru bun Absa. Hi? Oɗo kanko o filli ko fewndo ko wonno e majjere, ka jahiliya. Tawi ɓe e Makka ɓe jokka hay fuy. Kanko ɓe yeeti mo fii Nelaaɗo. Hi? Ɓe yeeti mo Nelaaɗo no wondi e mbileyagal ni e ni e ni. O ari. Haa o naati Makka. O lanndi Nelaaɗo, "Ko a woni hombo?" Nelaaɗo inni, "Ko min woni annabaajo on. Allah neli mi." O inni, "Ko honɗum Allah nel ma?" O inni, "Ko Allah nelirimi ko jokkere enɗan e helugol sanamuuji, e mo wootini Allah, aɗa sirkanaali mo." Hi? Kono ndaare Nelaaɗo. Premier on, ɓe watti toon jokkere enɗan. Enen kadi, ɓe kawta men ɓe wonduɗen ɗon. Wonen mek so en jokkete enɗan. No gasa jokkere enɗan, enɗan maɓɓe taƴo en ko na ɗum kondi. Ñande goo nafoyey. Jooni yiltitoɗen e ndi leydi ɗo seeɗa. Ko ko wiyetee Black Lives Matter ɗo. Wiiɗen arano ɓe fuɗɗino. Ɓe nganndi no jeeya o lanɗo ɗo, no jeeya ko backfire ni, ɓe fof ko ɓe puusi ɗum. Hi? Ko mone ɗum fof no jeeya e ko ɓo lamminira. Ko mone ko ɓaleejo laamino, ko ɗum waɗi haa groupe makko on forcé. Sa ndaari wiiɗen ɓe fof no ɓe diidori. Woɓɓe goo no ini ɗum. Miɗo anndi le julɗo, no mi fillorino julɗo kelɗo, haɗno julɓe ɗum, ɗum ɓe jaɓaali. O inni wattane la few noon tuma na ɗuma. Kono alhamdulillah jooni, no sottude e piiji goo, hay so tawi en nganndaa ko no sakkitoyta. Donc, ɓayde nganndi manifestation ñi waɗay. En nganndaa wonde ko mbo wedore. Jooni ko en yii ɗum ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, heefera e Makka, ɓe piyi Nelaaɗo, ɓe yaltini ko Nelaaɗo jokkuno enɗan e maɓɓe. Ɓe yahi ɓe wonde e Alyahuda ɓen, ɓe huwondiri e maɓɓe. Ɓe yahi ɓe wonde e naafiki ɓen, ɓe huwondiri e maɓɓe, ɓe jaɓaali ɓe warde. Ɓe jaɓaali warde Alyahuda ɓen, ɓe jaɓaali warde ɓe ɗa fii tun fii yo ɓuttu. Parce que sina ɗum, ɓe haɓidete ɓe nduuɗay. So ɓe ukkondiri e naafiki ɓen, Alyahuda ɓen ɗa, musrikina ɓen ɗa, ɗum welay fii. Nelaaɗo janno en hikma. Nelaaɗo nde malaika cippotono walla ɓe. Allah wallano ɓe sa ɓe faala o. Hi? Ko ɗum, se watanira, hay ayaji Qur'an cippotono ɗen, Allah wiyayno honɗum, est-ce que yarli so on accama ka leydi ɗo, on accat, on taƴata enɗan. Kala taƴuɗo enɗan hara woni bonɗo. Hi? Ko ɗum Allah daali, "Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum." Allah non daali, kala taƴoɓe enɗan, "Ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum." Ko ɓen non Allah huɗi, mboɓinɗini ɓe, wuminɗini ɓe, i, ko ɓee ɗo. Donc, ko faalɗe wiide, Nelaaɗo sallam kadi ɓay Abi Sufyana, o yahi, o yiido e lanɗo to, o lanndi mo fii Nelaaɗo. O inni, "A, on ɗon nde mi welda." Kono non o kanko mo yiɗi jokkere enɗan. O jokka enɗan. On lanɗo inni on ɗon ko feewɗo. Donc, o ɗi piiji ɗo fof, hannde, inchallah, en gayntoto o mawdu ɗo, mi faala en janngu politique on. Game ji ɗin. Si élection no fewndi aduna fof, piiji penale wolte. Ɓaawo fen ko rebelle wonno, ɓe ne rebelle naati. Jooni noon ɓayna rebelle, ɓe ɗaɓɓa goɗɗum ko ɓe wola. O yiyata ko ɓe inno wo en waɗi woɓɓe poison ka, en joni ɓe ndiyam. Poison. En waɗi ndiyam. Ɗiɗo fof ko piiji tajuhu en. Ko woni problème ko so wona reede. Kono mi yetto en tun wattan en yiila. Ta en innu fof ko bomɓe, ta en innu fof ko ayɓe. No ɓattondirɗa, no huwondirɗa e goɗɗo o, e to huwondiron. Acca on ɗon hara o fuutake mo, yehi ko marɗa fee kon. Ko ya wattani non. O technologie non kadi fewndo o, wattani ila ko publicité kon. Yo jama on yahu vérifier, premier advice on, conseil on. Yo yahe vérifier. Est-ce que kono woniri ɓe woli? E ko hombo kadi woli? Na fof woli dey. Ko ɓe wonɓe ɗon ɓe. Ko honɗum ɓe wolani ɓe yeena? Ka ɓe jiñu. Ka ko honɗum? Ɓe yeete non conséquence ji mum nin. En cas, ɓe jeeje, ɓe yeene, ɓe yeete kay noon si woppitoy de haray laamu no waawi change janngo. Mara ɓe yeete de, ah, so ɓe falji de, no woodi engagé ɓe kañum kadi haray. Inchallah, haray lan dara, an tora Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw hara ko wolɗen ɗo ko nonde saabe. So tawi ko faljere, miɗo tori wata gooto gollitir, mi tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafana. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hollu en goonga, arsuka en gollitirɓe goonga. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ en moƴƴuɓe, moƴƴina ɓe. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo waɗ en yiɗuɓe, yiɗindira ɓe. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓuttin leydi ndin kayruɗen ton. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu nunɗuɓe feewɓe ardo leydi ndin ton. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɗe leyɗe ɗo kadi, yo Allah waɗu nunɗuɓe feewɓe, yo ardo leyɗe ɗen. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓuttin ɗe leyɗe ɗo kadi. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jontu haqqe kala tooñaaɗo. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabintin nunɗal e moƴƴere ka ley laalagal ngal ɗo. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, enen kadi yo Allah waɗ en moƴƴuɓe nunɗuɓe. Yo Allah waɗ en feewɓe fewnaɓe. Min tori Allah subhanahu wa ta'ala, Yo Allah waɗu hara en yiɗani jama on ko yiɗani hoore men kon. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en polgal, yo Allah dandu en foolede. En tori Allah, yo Allah dandu en toñede, yo Allah dandu en toñude. Yo Allah dandu en majjude, yo Allah dandu en majjinede. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo waɗ ɓe uddutoɓe, yo waɗ en uddutoɓe dambude moƴƴe, omboɓe dambude bone. Inchallah, hara en darto, hara jama yafoto. Ñande o leer ni no dirtude ɓayde reeni subaka on ga, wano New York ɗo no dirtude. Ko ɗum waɗi ñande o ñandere ko sonti juulo subaka. Fayda si ara fuɗɗo ko leer ni no dirtude, hara yo jama yafa inchallah. Ha si aroy darke e ndar e ndar ne. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En continue e nde yewtere ɗo, politique ko duwaɗen goltude si waɗi piiji.